جول جول النباج مقدمو ثم جنا يكبوجكو عندك بلا جول جول وأما سون كولورتا be an defi bakkatuuji gondi hen ɗi wa amma barkinoragol ayi a juuldama hoko heddi goɗɗum filmuji ɗi ceerno wi itteɗi ha laaɓa goppeɗi ha laaɓa jange salatul fatihi ɗum ɓuri hewde baraji ɓuri hewde moƴƴere hay goto heedaka e salatul fatihi ne moni fof ko biyaɗo yo jangu salatul fatihi e kala no hattirani heɓa baraji ɗi heɓa fayidaji ɗi wa amma aybinde yimɓe ƴetta photoje jaltina taw photoje ɗe koko aybinta aybinde juulɗo kay moƴƴani aybinde juulɗo kay moƴƴani barkinoragol a juuldama ayi jangu salatul fatihi ɗum ɓuri wata wi aɗa waɗa himme hay calmingol ni wiɗana rokka jungo sohlani aɗa himmira ɗum yo Allah wallu yo Allah reen yo Allah moƴƴin alhaali meɗen fofof aduna e lahara sabu barke Allah e nelaɗo muɗum sallallahu alayhi wa sallama e sabu barke cheikhana Ahmad Tidiani radiyallahu ta'ala anhu e sabu barke alqur'ani alazim اللهم صل على سيدنا محمد وسلم بنيتا يا خلق سنا تقرلوم كبغندنا جيد امور اغناس بغندي جيادو محمد من كذا شيخ تجاني جنبر كفاس بكدي تربين دروحوج من ايتين دا الموت امور اغناس jehen juuroɗen julɓe ha nandi tan e almuɓe yanoɓe ɓur e gunas ononne kadi sukaɓe dariɓe ɗum ɗo ko mbaɗɗa fonko ononne kadi oɗon daari darde tiine oɗon cirgini oɗon moƴƴini oɗon pewni ɗum ɗo ko golle moɗon ɗum ɓidde aduna o ɗum woniraɗo ɗum ko gollal manggal woto fof won ɗo heedi ɗo so yiyaka ɗon tan yolde mum daro so nene ɗo gonɗon ɗo so jiyaka tan yolde mon daro ɗum waɗi yo Allah tabitino ha wona yolde mon feeñata hitande fof mbaɗɗo ɗum no ɓuuri fewirde no ɓuuri moƴƴirde Allah jaɓana en enen fof mi jahi rasulullah barke sanam to ñande barkeji seeɗaɓe ɓe jinnaɓe wasiyade sofereɓe wasiyadeɓe yo ɓeydo tinnade e gueɗe ɗe fof newnande aroɓeɓe donno ɓe garata hay hunde ala ko addataɓe sowona rewde Allah kala ɓe mbawi newnirandeɓe to banggue wemnandeɓe fasuji mabɓe tawa ɓe tampata hen ene ɓe gardi yo ɓe mbaɗɗum kadi ɓe ndento ɓe jaara jaam garal e kotol fof laamu ngu ne kadi yo tinno Allah ɓe laamu ngu ne kadi yo tinno Allah ɓe ko gonga laamu kam ko laamu wiyete ko gollata ko ne kadi ko golle mo e sabu ko rende ko ndenka yimɓe ɓe ƴewde otoji ɗi beele ina rewa lawol kono e nder ko neɗɗo gollata ko hen newuya waɗanta newuya mo waɗata ko hen teskete eɓe gollu service aji mabɓe kono yoɓe newnan julɓe ɓe no gardi tawa tampata to banggueji mabɓe sofereɓe ɓene kadi tawa julɓe tampata to banggueji mabɓe kamɓene addeteɓe tawde ɓe gandi ɗum fo ina hen ko foti rentede ko fo yoɓe nden ko laamu yiiɗa jaɓata ko yoɓe nden toon
ewa ko ganduɗa kadi ɗum ina addana ɓe lor hakkude mabɓe e sofereɓe ko yoɓe ndento ɗum arde ha ga ha yetto ga faya e hodde wona e wadde oto ko ganduɗa ɗum gasanta ɗum jomum hersuma jaɓanma taw ina lora ɗum walla goɗɗum saahaji gona sababu ha oto mum paana taw ko dongle moɗon teddude ɗum jaɗani an ɗum addanoma addunoma ko dewal Allah ɓeɗo ene wattude haqqille e ɗen gueɗe sofereɓe ɓe ndento no fewi no fewi no fewi no fewi kala hen tampuɗo so jamma so ñalawma yo joño e lawol o fofto haw anda o foftima nde o fuɗɗo yantude e lawol eyyi ɗum noon ko garal ngal e kotol ngol foof yo Allah reen ko bappaño ma halfina leyɗe fof saidina findina ilmin nu'as ko ɗi nuru cheikhu oumar ceerno men du'orteɗo leyɗele gandalo fas ko cheikhu oumar barke mum ƴelliti sare leyɗe heddani mbuur e gunas o felli jihadi nga Allah kawa tariqa wa sakkani joom iltimas mi raɓɓi ɗino ɗemgelam gaynata so majjuɗo haali warata iltibas nga barkeji seren ɓe leyɗele fof e barkeji almu